Banndiraaɓe, musidɓe moƴƴuɓe, tedduɓe, ɓiɓɓe fulɓe, alluwal Cheikh Souleymane Baal e wasiyaaji jeeɗiɗi teeŋtuɗi. Fuutankooɓe, ndadoɗe haa tiiɗa, mi anndaa so mami yaltu e nde wolde nde paaɗen miɗo wuuri. So mi heddiima e mayre, so oɗon cuɓoo gardiiɗo on, go'o, cuɓoɗe nuunɗuɗo, duuɗiiɗo aduna mo jaggittaako e laamu. Ɗiɗi, so on njii omo alɗa e mbaadi ndi nuunɗaani, pollee mo. Tati, so saliima mbaawnee mo keɓton jawdi ndi. Nayi, so oɗon lomtina mo, ndaaree nuunɗuɗo, gardotooɗo mo jaggittaako e laamu ngam rontinde ɓesngu mum. Joyi, suɓngo ngoo woto heerto galle gooto, diiwaan gooto, walla hinnde wootere. Kala kattanɗo yo won laamɗo mon. Jeegom, woto mbaree cukalel, woto mbaree nayeejo. Jeeɗiɗi, woto gooto e mon ɓol debbo, so on mbaɗii ɗuum, on mbaɗii tana ɓurɗo warde hoore bonde. Yo jam e cellal e kisal e ɓamtaare duumiinde ngon e denndaangal leñol ɓiɓɓe fulɓe e julɓe winndere. Banndiraaɓe, musidɓe moƴƴuɓe tedduɓe, hannde kadi ko ñallal dewo hoore biir, ina hawri e 27 lewru mbooyi e hitaande 2022, ndeen ka Allah e meeɗen.